Assalamu aleykum. Nawna Selli Sawdani depuis Conakry, meɗen salmina on nokku wo ka wonɗon e nder aduna o. Ko ɗum Allah muuyi ka kiikiiɗe ɗo, le 17 septembre 2022, en aray senndode yoga e toɓɓe. No tawa toɓɓe ɗe senndodeteɗen fii mun ɗo ɗen hannde, wota jaɓu e nder ɗaɓɓorgol ma kaalisi, perda ko kaalisi heɓata. Wota jaɓu e nder ɗaɓɓorgol ma yimɓe, perda ko yimɓe waawata ma jonnude. Wota jaɓu e nder ɗaɓɓorgol ma kaydi, perda ko kaydi waawata ma jonnude. Merci Mamadou Bi Diallo, Ba Abdoulaye, Binta Diallo. Merci à tout le monde. O aduna mo yi'ata no woodi ko mbuuɗi waawata ma jonnude. Ɗaɓɓere kaalisi no moƴƴi, mbuuɗi no mari darorde moolanaande e nder ngurndan bani Aadama. Mais ɗum fof no woodi ko mbuuɗi waawata heɓude. Merci Fatou Dingiray, depuis Dingiray, merci. Mamadou Sarafou, merci. Wota e nder ɗaɓɓorgol ma yimɓe, wota jaɓu perdugol kon ko tawi yimɓe waawata ma jonnude. Dimu manko, hettaare ma nde ko wiyetee ko la liberté, cellal ma ngal. Wota jaɓu perdugol wonki maaki, jawdi ndi waawata ma jonnude wonki maaki. Yimɓe ɓen waawata ma jonnude wonki maaki. Kaydiiri waawata ma jonnutude wonki maaki. Jawdi waawata ma jonnutude si a perdi ko wiyetee ko liberté ma. Si a perdi cellal ma ngal. Hara e nder ɗaɓɓorgol ma ko wiyetee ko jawdi, wota jaɓu perda ko jawdi heɓata. Ɓuttu ɓernde. Hein? Voilà, bani Adama yo taw no woodi ko heɓota, ko soodetaake e junngo makko. Ko ɗum wiyetee les valeurs humaines. Ko ɗum wiyetee dignité. Ko ɗum ɗo jonnunoo julɓe aranɓe ɓen teddungal. Ko ɗum ɗo jonnunoo mawɓe ɓen teddunooɓe ɓen. Ko nde wonnoo hiɓe anndi no woodi ko mbuuɗi heɓata e junngo maɓɓe. Wota jaɓu perda yiitere maa nde, koyngal maa ngal. Ko tawata mbuuɗi ma bani Adama, ma kaydiiri waawata ma jonnude. Merci Diallo Youssou from UK. Merci Diallo Ero Masi. Jawdi no mari darorde moolanaande. Yimɓe hiɓe mari darorde moolanaande. Kaydi ino mari darorde moolanaande. Mais ɗiɗo e wawde nii, no woodi si goɗɗum si fuutike ma, ɗi waawata ma jonnutude. Si ko ɗum waɗi, miijo yimɓe ɓen fow, miijo moƴƴo. Jikkinor yimɓe ɓen fow, jikku moƴƴo, wasina ɓe fof pet maɓɓe ɓe wondi e moƴƴere. Ella wo alaa e ɗum ɗon. Merci Alassane depuis la Chine, Balde Ibrahim, merci. Keita Ibrahim, merci aussi. Jikkinor yimɓe ɓen, ma miijano yimɓe ɓen, wasina, ma waɗu yimɓe ɓen e nokkuure e place, wasina ɓe fof hiɓe moƴƴi. Si ko woni tun, hoolor wonki maakin, hoolor wonki maakin haa ka tawata a habboraa gooto ɓee ɗon nden moƴƴere nde jikkinorɗaa ɓe. Parce que ko ɗo tun waawata wondude e cellal maa ngal, liberté maa on e dimu maa ngal. Merci Diallo Mebdi, merci Ablaye Kassa, merci pour le Fouta. Mi yiltito yewtere men nde. Sa yii yimɓe no perda ko mbuuɗi heɓata e nder ɗaɓɓere jawdi, sa yimɓe no perda dimu maɓɓe ngun e fee ɗaɓɓugol yimɓe, ko tawata goɗɗo waataama jonnutude dimu maa ngu. Sa yii bana Adama no perda cellal makko ngal, duuɓi makko nden e fee ɗaɓɓere kaydiiri, ko kaydiiri waataama jonnude, a furɗii bappa hiɗa ɗaɓɓude kaydi. Ndin kaydi waataama wattutude suka. Perda dimu mun ngun, perda awraaji mun ɗin. Ko fii no woodi ko ɓe faamaali. Ko honɗun duwaɗaa fiɓude ila hannde nawri yeeso? Yimɓe ɓen, maa jawdi ndin, maa kaydiiji ɗin, joganno ɗi jikku moƴƴo, joganno ɗi anniye moƴƴo. Wasina yimɓe ɓen fow no moƴƴi, naa problème. Wasina jawdi ndin fow huntanta haaju, wonaa problème jogagol ɗun ɗon. Kono ko honɗun hikkinta yeeso ɗon fii yaa daɗu? Ko honɗun duwaɗaa hikkinde yeeso ɗon fii yaa daɗu? Hoolor wonki maakin haa ka tawata ɓee ɗoo fop a habbaaki moƴƴere no iwi e maɓɓe hewtu maa. A yalti kaso. A yalti kaso. Sa nani bana Adama no inna, alaa ko jawdi ronkata, anndu o perdi dimu makko ngu. Fii honɗun o faalama wi'ude? Alaa ko jawdi ronkata heɓude e fee makko kanko. Himo dara, mo wakkilii ɗi fow fii jawdi. E juutugol ninse. E juutugol wullaandu. On neɗɗo sikkuɗo alaa ko jawdi heɓata, alaa ko jawdi ronki. O hebilanii kadi waɗugol kala ko jawdi lanndii mo fii muuɗum. Sa nani bana Adama no inna, ko jamaa on wondete. Ko jamaa on o faalama wi'ude, o perdi wonki makko kin. O wattitiiki e faaleeji yimɓe ɓe. Bappa, wonaa fow wondete. Wonaa fow yaadete. Wonaa fow wernete. Wonaa fow naɓidete. Wonaa fow hoolete. Mo wi'i ma si heɓii kaydi haray lanni, anndu o waɗay ɗi fow fii kaydi. O hawkay ɓikkoy makko koy fii kaydi. O bugoto tuuba ka daganaaki mo fii kaydi. O yeeyay dimu makko ngun fii kaydi. Anndu o waɗay ɗi fow fii kaydi. No woodi ko kaydi waataama jonnude. No woodi piiji si a perdii ɗi kaydi waataama jontude ɗum, bappa. Ko ɗum wiyetee la valeur. Bana Adama no duwa jogaade la valeur morale. Si tawii ko yaa hisu ka hoore leydi ɗo daɗa, wuura ngurndan newiiɗan. Ɗum ɗo noon waata gasude si tawi toɓɓe seeɗaaje a anndaa fii majje. Toɓɓe seeɗaaje, so a arii ka hoore leydi ɗo, a anndaa fii majje, waawataa gasude. No tawa e muuɗum, ko mi hombo? Ko a hombo? Ko honto iwɗaa? Ko honɗum gaynataa? Ko honɗum faalaɗaa? Ko honto fokkituɗaa? Ɗee toɓɓe ɗoo, dans la spiritualité, kala tefuɗo fii majje, o annday ko hombo, o annda ko honto o iwi, o annda ko honɗum o gaynata, o annday ko honɗum o faala, maa ko honɗum moƴƴani mo, o annda kadi ko honto o woni fof, honto o fokkiti. So a heɓii jaabawol ɗii lanndalji ɗoo, haray a daɗii bi isnillaahi piiji buy. Woɓɓe wi'aama ko e Pulaar o iwi, hiɓe hooli. Woɓɓe wi'aama ko ɓe leñol maɓɓe ngol, hiɓe hooli. Woɓɓe wi'aama ko ɓe leydi maɓɓe ndin, hiɓe hooli. Woɓɓe wi'aama ko ɓe jawdi maɓɓe ndin, hiɓe hooli. Woɓɓe no wi'a wurna ko ɓe famille maɓɓe, hiɓe hooli. Wonaa ɗum ɗoo fof. Wonaa a ɗii piiji ñooso ñaasaaji ɗoo fof. Ko ɗum waɗi siɗa wartaade fii jawdi. Parce que hiɗa wi'a ko a wonaa. Hiɗa wi'a ko a wonaa. Bani Adama noon, si o janngay, ko ɗum waɗi jannguɓe ɓen, janngugol maɓɓe no satti. Si bana Adama wi'aama ganndo, maa bana Adama wi'aama koohoojo, janngugol makko no satti. Parce que ko ɓuri heewde kon, kanko haray mirahun makko kon heewi. Misal, ƴetten kun ɗo verre o. No sutii ko ndiyan woni nder ga. Kun ɗo kun heewaali moƴƴa. Si tawii kun ɗo no heewi ndiyan, maa kala ko matière ko duwaa hebbinde kun, ko non jannguɓe men ɓen wa'i ɓurɓe ɓen. Ko ɗum hatta ɓe jannga. Parce que ɓe heewi. Jooni non, si a heewi, kesum alaa ka ara naata. Ganndal, si bani Adama janngay, ko bee ko o janngi kon tawo, maa needi ndi o ne'iraa ndin tawo, o yaltina ndi few taw, o yaltinay ndi taw ka nder miran, ka nder ngaandi makko. Ɗum enta reprogrammation, o yaltinay ɗum ɗon taw. Parce que penaale e ñoogu no heewi nder ton. A yaltinay ɗum taw, wonaa ganndal ngal suɓiɗaa, wonaa ganndal ngal waɗɗaa filtre, wonaa diina ka suɓiɗaa, wonaa diina ka waɗɗaa filtre. Penaale no heewi nder ton. Si bani Adama janngay, o janngitoto kadi. Ɗum ɗon non waawataa gasude si neɗɗo on kam wi'aama o heewi ko o baharu, ko o ganndo. Ɗum ɗon laawike. Parce que o wakkilotaako yaltingol ko ko o yanngi duuɓi duuɓi, mooɓugol penaale e goonga hawtindira nokku ngootum, kono o yejjitii goonga e fenaande tawtindirtaa e miran gooto. Goonga e beppale tawtindirtaa e miran gooto. Hannde ka wonɗen ɗoo, wonaa janngooɓe hatonjinɗen mum. Koko yiltitotooɓe janngita kon ko janngi ɗon. Suɓa, filtra, heɓa ka kesum naata. Ganndal no e kene hannde. Ganndal ngal newike hannde, ngal weeɓiti. Jawle ɗen no e kene hiɗe weeɓiti. Ka wonɗaa ɗoo hannde hiɗa ɓuri laamɗo laaminooɗo hanki neema. Oui. Laamɓe wi'eteeɓe ɓaawo ɗum no des rois. Hannde an simple. Comme mais hiɗa ɓuri on neema. Ndaari hurgo maa ngon, ndaari oto maa ngon, ndaari climatiseur ji maa, ndaari facilité ji. Naa jawdi mankiri en hannde. Wonaa ganndal kadi. Gannde ɗen no ka newe men hannde. Ko place ka ɗe wona ko ɗum mankiri en. En janngataa wa en nii, jamais. En wonataa gannduɗuɓe wuure ngurndan ɗan wuuruɗen ɗan. Ɗum yaada. A anndataa Allah wa'a ni. Jamais. A anndataa Allah, rewa Allah, wa'a no wawɗen ni. Yaw ƴewitoɗaa, wonaa Allah annduɗaa. Koko nanndolla. Yaw ƴewitoɗaa si ko Allah wonɗaa rewde, si ko yimɓe. Ko yimɓe ko wiyetee sanamu. Si diina yewtii fii sanamu, ko yimɓe ko. Ko amma bana Adama no reweede directement, maa emo reweede indirectement, ko yimɓe go. Tuma kala sonjiɗaa e dewal, anndu ko bana Adama wonɗaa rewde. Donc, hara wi'i, wota jaɓu e nder ɗaɓɓere ma jawle, perda ko jawdi heɓata. Ko ɗum non anndinay ma no woodi ko jawdi heɓata. Ce qu'on appelle la valeur humaine, ko ɗum wiyetee dim. Ɗum ka needi. Wota eto e nder ɗaɓɓere ma yimɓe. Gooto kala e men no faalaa yo yimɓe yiɗu ɗum. Yo yimɓe jokku ɗum. Yo tawe e association ji, e jamaaji, e feddeeji. C'est normal. Bana Adama ko noon tagiraa. Kono wota jaɓu perda wonkin maaki nder, perda hoore ma nder ton. Ɓe waataama jonnutude ɗum. Wota jaɓu e nder ɗaɓɓere ma kayit, séjour, nationalité. E nder ɗaɓɓere ma contrat ji, ma diplôme ji. Wota jaɓu perdugol ko ɗum ɗo jonnataama. Duuɓi ma ɗin hiɗa perdude ɗi bappa. Wota jaɓu ɗum naɓe kaso. Wota jaɓu ɗum wuura e golle ɗe a yiɗa. Wota jaɓu ɗum wonda e neɗɗo mo a yiɗa. Wota jaɓu ɗum haɗe wuurugol no faaliraɗa. Ɗum ɗo noon waawataa gasude si wonaa a change goɗɗum e jikkuuji ko duwa changeede. Ko ɗum wiyetee pattern. C'est-à-dire, bani Aadama, hiɗa tawa soriraaɓe ma, mantasorooɓe ma, no e jikkuuji. Ɗin ka ƴiiƴam ma woni. Immo wona go'o e famille on, lancitoowo ɗin jikkuuji fuufaa fuuji, taw ɗi ɓeydataa bani Aadama. Newotaako non. Taw ɗi jattay wonki maaki, jatta tamma on, jatta dimu maa ngu, fii piiji ɗi waawataa ma jonnutude ɗin piiji ɗon. Min numa ko ɗum ɓe innata pattern, ko jikkuuji fuufaa fuuji. Ko njele mon sikki hannde si alaa jawdi waawataa wondude e mawɓe ma. Wonaa an won, na ɗum koko naada e ma, ka nooru ma. Koko naada e nooru ben ma. Ko njele mon sikki ko a leñol ma. Ko a iwdi ma, ko a leydi ma, ko a, non. Parce que ɗum ɗo fof haɗete wonugol ko duwaɗa wonde kon, ko wiyetee kon bani Aadama, human being. Bani Aadama ko ya wonu. Wonaa ko heɓuɗaa kon waɗay ma ko duwaɗaa wonde kon. Koko wonɗaa kon. Wonaa ndun suudu, naa on diplôme, naa ndin kaydi. Ça, c'est les avoirs. Wonaa heɓugol waɗay ma. Ko njelo mooɓi ɗii ɗoo piiji warti. Wonu neɗɗo taw. Wonu bani Aadama. Ñaamaa nde weelaɗaa, fowtoɗaa nde ronkuɗaa, hoynaa ɗaɗi nde faalaɗaa, ka dagani ma. Wonu taw neɗɗo. Ko a hombo? Ko a bani Aadama. Tout court. Point barre. Ɗum kon fof ko beppale. Ko ɗum waɗi si hiɗa ɗuuɗi duwaaw, hiɗa ɗaɓɓa duwaaw nano e ñaam, ko parce que a wonaali bani Aadama. Si a wonii ko Alla tagu maa kon, ndaaru leggal ngal. Si a tutii ngal, ngal hatonjinaa e duwaaw. Ngal fontoto, ngal wona ko ngal duwaa wonde ko, ngal rima. Ngal yahay haa ngal hatta, ngal hatonjinaa e duwaaw. Ndaaru ngayuuri, hindi jaɓi ko ndi ngayuuri, c'est tout. No e mayri ndi yaltay ndi waaña. Ko Alla tagi kon fow, o faaya, himo waɗi e maa ko feƴƴinira ngurndan maaɗa. Hay si a noddaali mo. Himo waɗi e maa ko feƴƴinirta ngurndan maaɗa. Ko goɗɗo wi'i a gaynataa. Ko goɗɗo salii yaa jaɓu ko a neɗɗo, ko ɗum tampin ma. Ko ɗum waɗi hiɗa ɗaɓɓi wuurugol e nder hoggo. Ko ɗum hiɗa jaɓi wonugol bunɗo. Ko woni wo ko yaa lannda. Ko woni wo ko yaa wullu. Ko woni wo ko duwaawu. Ko lootagol coofe ko ɗum daaƴe talki. Ko parce que goɗɗo wi'i ma gaynataa. Ko kaydi, ko dewgal, ko kammu, ko hajju. Wonaa ɗi piiji. Ko a bani Aadama. A hatonjinaa e buy. A hatonjinaa e buy. Fii yaa wuuru. Ine ko hatonjinɗaa ko yaa jaɓu tun ko a neɗɗo. A annday jooni ko honɗum gaynata. Si a jaɓii ko a neɗɗo, a annday jooni ko honɗum gaynata. Mais si a wii ko a kammu, ko a tugalal, ko a Makka, ko a Madina, ko a weeyo, ɓe sa'ete. Parce que a yaynaray, a yahaynay jawdi ndi, accaa ton ko jawdi heɓata. A yahanay yimɓe ɓen, accaa ton ko bani Aadama waataama jonnude. Parce que a wi'aama ko a kammu. You don't need that, my dear. Ara en wi'i, miijo yimɓe ɓen fof, miijo mawɗo. Fodde o tigi fewtaali ma, o feññinan ma ngayngu ma bone, miijo yimɓe ɓen fof, miijo moƴƴo. Miijo ɓe fof pet maɓɓe ɓe wondi e moƴƴere. Miijo ɗum yimɓe ɓen. Ko si ko non, si ko woni, hoolor wonkin maakin haa ka tawata a habboraaki ɓe moƴƴere. A habbaaki ɓe waɗan ma moƴƴere. Anndi mo habbaaki, kala moƴƴere nde o heɓi juwa e mo woni. Si ɗa habbi, kala moƴƴere nde heɓuɗa yonata. Yonata. E ko hunde kaari wokkimmi. E ko ɗum ɗo tun a addi. E hajji hajjaali. E wonaa been wala wonaa kammu na leydi. Jombi e ko ɓiɓɓe heɓaaki. Wiyetee ngurndan daabeeji. Ko njelew mon feƴƴini sukankaaku mum wuuraade, feƴƴini paykunyaagal mum wuuraade, wo ko yo paykun wonu mokoba. Paykun ko yaa foofir wa mokoba, seppira wa mokoba, ŋaañiroɗaa wa mokoba, min no yurmi. Ko ɗum ekkitata paykoy ko wongol copie. Paykun, a tertoto mo fewndo paykunyaagal makko ngal. Paykun ko paykun. Ta lanndo paykun yo won mokoba. Ko an duwa wonde mokoba. Na kanko. Ko an duwa wonde mokoba kori. Na kanko. A fenay bimbi e kiikiɗe mo jooɗi. A ñaamay ko harmi. A tooñay. Ko an duwa wonde mokoba. Ko njelo woni waɗaali paykunyaagal mum? Ko njelo woni waɗaali sukankaakuyaagal mum? Ɓay ɓe wi'i na a bani Adama. Hiɗa duwa anndude ka arande laawol ko a hombo. Annda ko honto iwɗa. Sa anndi ko a hombo, a anndi ko honto iwɗa, jaabawol ngol no ɗon ko honto fokkutuɗa. Ka iwɗa ton ko ton fokkutuɗa. Ko wonuɗa kon, ko a hombo, ko a bani Adama. Futtere alaa yeeso ton. Haɗa faala ñaamde, yaw ñaama. A faala foofude, foofu. Faala fowtaade, foofu, fowto. Faala bugaade, yaw bugoɗa. Faala fontaade, yaw. Ko lutti kon fof, ko c'est des illusions. Jooni noon ƴetten yaltirgal, ko honno waawirta changirde? Parce que buy e meɗen ko ndi needi ɗo ne'ira. Ko ɗum wiyetee needi maccangaaku. So a nanii maccuɗo, so a nanii lampu gerto, ko ne'aaɗo ndi needi. Parce que mo wakkilii ɗi fof, fii kaalisi, fii kaydi, fii innde, fii yimɓe, mo wakkilii ɗi fof. Ko ɗum yiyata ka sakkitoode ngurdam maɓɓe, hiɓe ninsi, hiɓe doga, hiɓe ƴetta jawle ɗen doga ɓaawo piiji ɗi ɓe joginoo, cadeau, cellal, liberté, freedom, ɗum ko cadeau. Mais no mari valeur, dimu no mari valeur haa ka tawata ɓay a anndaa fii mum, a yeebay. A waɗaali paykunyaagal ma. A waɗaali sukankaakuyaagal ma. A waɗataa mawɗoyaagal ma. Parce que ɗon hannde kadi hiɗa dogude. Hein? Fii cellal, fii hettaare, fii liberté ma, fii ko a heɓata, a hettitataa ɗum aduna. Ɓe ɓoray prostate ma, ɓe itta mo few. A gaynantaa debbo fus. Ko ko mooɓuɗaa feetinte. Parce que a jaɓaali wuurde. Aɗa suti sonnaaɓe ɓen fof, so a gayntaa puttere. Keɗa suti galleeji ma, nafataama puttere. Parce que a wattiti ko duwanoo ka wattiteede. Wota huunde haɗu waɗa paykuyaagal ma. Wota huunde haɗu waɗa sukankaakuyaagal ma e laawol moƴƴol. Wota huunde haɗu wuura. A waawi noon anndude ɗum ɗo, so a jaɓii wongol bani Adama. So a jaɓii wongol a jannga, a annda, ko ɗon ɓeydotoɗaa. Mais sa o janngi, gayni, koko, kaka, honɗum woni ton? Jannguɓe no wona e sifa ɗum. Jannguɓe no wona e ɗum tawa ko ni wawɗe. Ça ne te dit rien. Hiɗen wonda e jannguɓe tawa ko ni wuurirɗe. Gasi. Kono haray ɓe ɗuuɗa, hay si ɓe ton ɓe alaa konngol. Batte mum alaa kay wiyete. Seede mi haari ko luttundi jooɗi. Jooni non ko laa budda, ko forcé si bani Adama on yaltay e sifa ɗan ngurndan ɗo, bee o accita goɗɗum, bee goɗɗum sansa. Non, non. Wota sikku ɗum sansiray ni. Ko bee immoɗaa daranoɗaa goɗɗum sansa e ngurndan maaɗa. Toraare, gordo garda, baatini, moƴƴo, ɗum ko sama kala wi. A immoto rema lowre maa nden, tuta leɗɗe ɗe faalaɗaa ɗen. Si tawii ko yo ngesa maa mban wonu aljanna, a immoto rema maa soppa ko woni ton kon, ko a faalaaka yi'ude nder ko a immoto lakkeɗaa, soppa, itta, honka, tuta ko faalaɗaa ko, sinaa ɗum ko ɗayni. Buy no waawi janngude immorde e faljereeji maɓɓe ɗin. Si tawii ɓe perdataa tan maɓɓe on e dartagol ɗum ɗon e yeddugol ɗum, ko ɗum en tampini. Sike bana Adama, faljereeji ɗi wonɗaa waɗde ɗin, ɗin ko professeur, ko jannugol ma ɗi ari. Hiɗa waawi janngude e faljereeji ma ɗin, hiɗa waawi fiinaade e faljere. Si tawi a alaa ɗi dartaade, tawi no hiɗa dartaade, a faala, hiɗa wiide, no wonaa non woniri. Ɓe inna ko beppe, inna ko manga. Anndaago ɗe naa ko waliw. Ɓokkaago ɗe ko huunde ka jokkuɗo. Ko jikku bonɗo jogi, ko ni mi neyi, ni men tagira, ko ni men wayi. Buy no waawunoo faljutude hoore mum e nder faljereeji maɓɓe ni, si tawii ɓe alaa ɗi fennude. Ko mo faljitata neɗɗo mo yiitotaako. Miɗa huti waajiiɗo neɗɗo mo yiitotaako. Si goɗɗo yiitotaako yoni. Jooni non ka arande laawol, ko yaa change noone no wonɗaa yi'irde piiji ɗin non. Parce que no wonɗaa yi'irde piiji ɗin non hannde, ta sikku ko no piiji ɗin woniri non wonɗaa ɗi yi'irde. Ko no an wonirɗaa non wonɗaa yi'irde piiji ɗin. Ko needi ndi ne'aɗaa ndin, ko non wonɗaa yi'irde piiji ɗin. Filtre ji, pattern ji waɗaaɗi ɗin ka ngaandi, ko non won lunette je ɗe wattuɗaa ɗen, ko non wonɗaa yi'irde. Couleur lunette mo famille ma on, diina ma kan, aada ma on, expérience ji ma wattu, ko ɗon wonɗaa yi'ude aduna on, wonɗaa yi'ude piiji ɗin, naa kañum. A sali ittude ɗum few. Parce que a wi'aama ko a ɗum. Lineetiwal leñol, lineetiwal diina, lineetiwal aada, lineetiwal fedde, lineetiwal, ko ɗon wonɗaa yi'ude aduna. A tan nano. Aduna on wonaa non. Ñande yi'uɗaa aduna on, e yi'ande aduna on wo, mais haray a ɓuttini. Haray tu es en paix. Si a change noone no wonɗaa yi'irde piiji ɗin non, an wo piiji ɗi wonɗaa yi'ude ɗin wo, on ɗiɗo kala on change. Ngii guerre wi, o guerre wonɗo e maa, ko co kaaca heewi. Solution gooto pet. Si a itti ngil lineetiwil, piiji ɗi wonɗaa yi'ude ɗin, a yi'ay san arti e place mum. An kadi wona e place bani Adama. Ɓutti. Deƴƴay hok. Sa anndi ko a bani Adama, a natta e foolotiro. Sa naati ka buruure, leggal bee e noone mum. Leggal wo ɗaɓɓa wongol leggal goo. Kullum bee e noone mum, kullum fuu so ɗaɓɓa wongol kullum goo. Parce que kono aduna on wayno ko woni yirde koye kanko. Sa yiɗa ɗuuɗi du'aawu, na bani Adama. Si du'aawu ɗuuɗi e neɗɗo, na o bani Adama. Parce que o anndaa ko o gaynata. Si a anndaa ko honɗum gaynata, ko ɗum woni ngii du'aawu wi. A anndaa ko haa honto gaynata. Woɓɓe wuuray haa maaya. Ko 10% maa 15% ɓe gollitirta ko ɓe gaynata ko. Ko lutti kon fof hiɓe ɗanninaa ɓe gaynata. Ko ɗum ngii du'aawu wi. Siɗa anndi ko gaynata, piiji buy a yahanay ɗe a du'ataa. A henndoto tun woni jarna Allah. A henndoto tun woni jarna Allah. A henndoto tun woni kono du'aawu. A tikkinay taguɗo ma on kene. Misal otowal, ƴettay ngal 12 tonnes. Si ngal anndaa non ngal ƴettay 12 tonnes. Ko bee ngal annda ko 12 tonnes ngal ƴettata. Ko ɗum ngal jaɓataa to nun to si ko parce que si ngal yehi voyage o ngal perday. E tawi noon a anndaa. Hiɗa jeeja fii toon gooto. Walleela mi heɓa toon gooto. Donc aray wi, si a wayli noone no wonɗaa yirde piiji ɗin non, piiji ɗin wo, an wo, on fof on wayloto. On fof on wonay ka authenticité, ka réalité, ka goonga. Ittu ngal lineetiwal leñol, aada, diina. Wonu taw bani Adama. Si a woni bani Adama, a annday ko honɗum ƴettata e leñol maa ngol. Ko honɗum woni a ƴettata? Ko noddaandu hondu noototoɗaa ka leñol maa? Ko noddaandu hondu woni a noototaako? Parce que noddaanduuji goo no ton, a accay ton ko tawata a waawataa hettutude. Sa ƴetti linetuwal bane Adama, a woni bane Adama, a anday ko honɗum ƴettata e nder jawdi. Ko honɗum woni a ƴettata sakko acca to goɗɗum. Ko honɗum ƴettanta bani Adama? Ko honɗum ƴettata e bani Adama? Ko honɗum jaɓanta bani Adama? Ko honɗum woni a jaɓanta? C'est qu'on appelle les valeurs. Ko ɗum ɗo senduma e daabeji ɗin e kulle ɗe. Musidɗo, hiɗa teddi ka Allah. Hiɗa teddi. Hiɗa mari valeur. Mais sa jaɓaali ko wonuɗa kon taw ko a bani Adama, sa jaɓaali ɗum ɗon taw, mi annda ko honno goɗɗum moƴƴirta. Mi annda ko honno ɗaɓɓere ma jawdi moƴƴirta, dewgal ma moƴƴirta, relation ji ma moƴƴirta. Rien no fa, fof so moƴƴata. Hay fof so moƴƴata. Si kulaaru jaɓaali wonde kulaaru, no heɓi problème. Lingil hatonjina e duwagol singil fubbo. Waɗa ngil tun ka nder ndiyam. Ko ɗum ngil tagira fii mum. En no leggal hatonjina yo ngal mocce, mocce. Si ngal rima, no, ɗum alaa ton. Ko nde wonno ɓe diwiniima étape arano on, ɓe naɓiima ka kammu. Jooni no, e koyɗe ma ɗe ngalaa ka daro. No firi firinno to. Kaydi no ɓurma valeur, kaalisi no ɓurma valeur, bani Adama no ɓurma valeur, jooni kulle ɗen no ɓurma valeur. Ay, ko ɗum hewde. Si tawi a fewti e goɗɗo ma, goɗɗo fewti e ma, wiima, alaa ko mbuuɗi heɓata. O faala wi'ude ma, mo waawi waɗde fof fii mbuuɗi. Solution men ɗimmo on ko hakkunde ma e yimɓe ɓen. Hakkunde ma e yimɓe ɓen. Ko honɗum duwaɗa faamude? Lekki mettuki moɗude. Sa faami ko ko moni yewte ɗum. Si ɓe faala ma yewtude, ɓe yewtete. Si bana Adama no faala ma yewtude, no faala yewtudude ma, o yewtete. Si bana Adama no faala gollude ma, o golliday. Si bana Adama no faala yo wondu, o wonday. O addata excuse, o addata fus. Wota sonjito bandirawo musidɗo. Ta sonjito. Kala ko bana Adama, si mo faala hakkunde mon, ɗum laatoto. Merci mon ami Amadou Gara, Aboubacar Thiam, David Palmer l'infatigable. Wota fii dewgal trompe. Wota fii enɗan trompe. Wota fii golle trompe. Wota fii njaatigiyaagal trompe. Si o waɗaali, c'est ko faalaaka. Point barre. No metti non moɗude. Jaɓugol goonga no satti. C'est difficile à avaler. Si mo faala yewtudude e ma, on yewtay. Si mo faala golludude e ma, on gollay. Si mo faala wondudude e ma, on wonday. Y a pas d'excuse. La volonté. Ko golle ɗe, ko Amérique, ko France, ko nano haɗi, ko kammu, ko peppale. Bana Adama, ko o faala ko, ko hettini fii mum kon, o waɗay. Ah oui. Ah, ko ndiyan ɗan ƴawi ko peppale. Merci Ali Boun Moussa, merci David Palmer. Hein? Hooliiɗo ɗum non ko on wiyetee nagge. Hooliiɗo sifa koye kono riwoy. Si mo faala ma windande, o windante. Si waɗaali, o faalaaka. Ɓay non bani Adama na machine, wona robot. Hein? Wota force, c'est tout. Teemedere guluuje ne jooɗi no habbi sifa ma. Mais si bani Adama annda ko o bani Adama, o anndata ko hombo yadata e mum, o anndata ko hombo moƴƴani mo, o anndata ko golle honde mo, o anndata parce que na bani Adama taw. Ananta kene ko sabu diina kan, ko sabu leñol ngol, ko sabu kammu ngu. Hannde neɗɗankaaku alaa e makko. Waɗu fii hoore ma taw. Mi inniima dow gaa, jikkinor yimɓe ɓen jikke moƴƴe. Miijo yimɓe ɓen miijooji moƴƴi, wasina ɓe fof pet maɓɓe, moƴƴere no e maɓɓe. Kono non hoolor wonkin maa kin haa ka tawata a habboraa wooturu moƴƴere. Janfike, janfaaki, ɗayniila, ɗum alaa to haray a ɓuttini. A mekkaay bana a ɓuttini. Ñande goo goɗɗo noddi, "An nawna selli, min vraiment hari miɗa yiɗi ko watta ko, hari miɗa yiɗi ma, jooni non, miɗa nana aɗa haala ɗo fii politique, fii ma mettitiɗa." Min, "Ah, bah, merci quand même." Kono min mi habbaaki giggol ma. Déjà mi anndaa ko woni giggol, mi yiɗaaka. Mi ne'iraaka, c'est-à-dire lorsque j'étais petit, mi yiɗanooka. Donc, naa ko mi anndi. Mi anndaa yiɗeede. Donc, mi anndaa quoi. Donc, mi hattotaako ko mi anndaa. Mi añaa noon yiɗeede. Mi añaa yo goɗɗo, wota goɗɗo. Non, mi añaa. Mais mi anndaa. Ɗon naa ko mi anndi. Wonɗo ala wiide, "Jooni noon, a naatiri ni, fooro faara." Wonaa ko mi habbi, wonaa ko mi anndi. Webe, mi anndaa yiɗeede. An hiɗa anndi yiɗeede, hiɗa anndi nafa. Min mi anndaa yiɗeede. Si goɗɗo yiɗi lan, min juway lan woni. Min ko mi anndi ko añeede, wikkeede. Si goɗɗo yiɗi na, ko kesun e an. Na huunde nde mi habbi, ko an ko mi anndaa. Ƴeew e leyɗeele goo ɗo. Ɓe anndaa hiwreede. Sa ayni hari miɗa hiwraade ma, jooni mi hiwru, ɓe anndaa hiwreede. E ka men ɗo, en Dakar hiwraaki lan. Ɗum wona gerewi ñaawoore. Parce que mo no woodi, mo anndi ko weli kon. No woodi yimɓe ɓe anndaa ɗum. Hiwreede, ɓe anndaa goɗɗo no hiwro goɗɗo. Donc ko goɗɗo anndaa kon no hattortoo ɗum. Ah, aduna. Sa jaɓi wongol bana Adama a ɓuttin. Allah wi en ka diina makko, ɗe koode ɗe yiyata, ɗi planète ji yiyata, kun kala no dogude e laawol mum. Ɗe kulle ɗe yiyata, kun kala no dogude e ɓudda mum. Leggal bee no dogude e laawol mum, e no janɗude, no fontaade e dimɗe mum. Bana Adama wi, "Non, wonaa min, kañum wonata bani Adama." Ɓeeɗa warri ni, a warraari ni, ɓeeɗa naatiri ni, men naatiray ni, e bappa, a hewtiti, a naati ka batowa. Batowa ngal alaa sofer. A naati e bato mo alaa sofer. Kala ko miijiɗaa ɗon ko fenaande. Batowal ngal no yawde, ngal alaa sofer. Hiɗa anndi noon ko on to ngal yaltoyta. Ko e njuurnde ngal yaltoyta. Ko tuma noon ngal hewti ka njuurnde, ngal fokkiti, woɓɓe ko ɗon ooloto. Si mi annduno. Parce que ɓe sikkay goɗɗo no doginde ngal. Malaykaajo no doginde ngal. Koohoojo no dogi, a ɗayntike. A alaa giɗo ka hoore leydi ɗo so wonaa taguɗo mo. A alaa giɗo hay gooto. On wara, a ɓuttini. Anndi o problème o wiigo no mari giɗo, no mari ɗum, no mari ɗo, an kaade ka naatiri. Hey ka. Sa weelaama ɗo hannde, ko mo a anndaa okkoray ma ko ñaama. Si a maayi ɗo hannde, ko mo a anndaa asata gaburu ma, ko mo a anndaa soodata kasange ma ɗe. Si a nawni ɗo hannde, ko mo a anndaa dankoto ma. Yalte e ɗin calculji fenaande. Donc haray Ka lannoode yewtere men, en wi'ay wota jaɓu few e nder ɗaɓɓere ma jawle, e nder ɗaɓɓere ma yimɓe, e nder ɗaɓɓere ma kaydiiji. Accaa ton ko jawdi heɓataa, ko yimɓe heɓataa, ko kaydi heɓataa. Ta jaɓu. Ko ɗum woni valeur humaine. Yaw jooɗoɗaa, winndaa, waɗanaa hoore ma valeur. Winndu koy. Winndu min, mi wattitataa ɗum ɗo e mbuuɗi. No tawa e muɗum cellal maa ngal, no woodi golle ɗe moƴƴanaa cellal maa ngal. No woodi golle ɗe naɓete kaso. No woodi golle ɗe bonnay hakkille maa ɗe. No woodi golle accay dimmu maa ngun ton. Ta jaɓu ɗum. Sa heɓi ɗi mbuuɗi, ko honto gerdata? Ko honto ittata ɗi piiji ɗo? Wota jaɓu e nder ɗaɓɓere ma toɓɓe, yimɓe, acca ton ko a heɓata wonki maakin. Ta accu wonki maakin e ɗaɓɓugol yimɓe. Ko bani Adama hombo waawa ma jontude wonki maakin? Koyɗe maa ɗen, gite maa ɗen. E nder ɗaɓɓere kaydi, ta jaɓu perdugol duuɓi maa ɗin. Konto hombo jonnay ma ɗin duuɓi? Hitaande ɓe no woodi ko duwaɗaa waɗde. Duuɓi 5 ɓe no woodi ko duwaɗaa waɗde. Ta nattir ɗum yeeso. Si janngotaako no ɓaaro. Aduna on no yaaji. A faala ñaamde, yahu ñaama. Ɗa faala fowtaade, yahu fowtoɗaa. Ɗa faala hoynde, yahu hoyna. Ka dagi. Anndu ko fii honɗum aranɗaa ka hoore leydi ɗo. Allah addiraama ɗo fii ya ñaamu tun, yara, waalɗaa, ɗaanɗaa. Mo addirma fii goɗɗum. Ɗaɓɓitu kon ko addirma fii mum. Accira ɗum ɗon aduna on ɗo ya iwde ɗo. Décharge-toi de ça. Merci Malal Fafaya, merci Ibrahim Bari. Meɗen salmina kala wonɓe sponsor de page amen on, wontiran ɓen États-Unis, Ceerno Diallo, Pa Mohammad New York, Jenab Sidi, Monsieur Bokar. Meɗen salmina wontiran ɓen France, Monsieur Saliou, wontiran ɓen Angola, Dansoko Mamadou Siré, wontiran ɓen Hollande, wontiran ɓen Belgique, wontiran ɓen partout dans le monde, wontiran ɓen Guinée ɗo, wontiran ɓen Nzérékoré Labé, wontiran ɓen Monrovia, 17th Street, wontiran ɓen Freetown, Sabo Street. Merci Aliou Dialasso, merci à tout le monde. Kala ƴettuɓe tammu, windi ka page ɗo, partage, waɗi like ma abonné. Miɗen weltani on fof, miɗen salmina nokku o ka wonɗon, min anditina on ko Nawna Selli Thérapie woni ka page ɗo. Miɗen weltani on fof, merci Balde Eldo depuis la Suisse, merci beaucoup Diallo Daoud, salamu aleykum wa rahmatullah.